be yorondunga engare ndare ndeke sare malaweli oro ala jiko polbuni donnar inom gamke Mamadou Yugo engare ndare ngajari dembanana ne pedde bandum den kamen yurete may jilen malakal mami wayni tima do e ndare ndemi hen witama jo yo jalibe ko nene goto yemin te ko gedel musikam e gele gulo jalmi anda jarete gonda ko sare malaweli e ngare ndare nde fedde jagarta ben fulbe jodi be ko fedde jagarta wote wadano mako fulbe nganyiro e sare malana be kamen nganyiro e tawde ala hajji ko kamen nganyiro ora biya ibu samma jare balena dum birkilan ma be ngara yo ko nadda pullambona on palbe suma yo karra per baru e ngare ndare ko tamsir soforo woni kono soboru wade sese mayno kuna weli e ngare ndare mbayno bukido e gido e tawmi ala haj bayni gal gidi ora bacci galo jari na mbayni timilo e mine beso julle gulo jallanana e koni gulo jallo awdi amdi woni gorgi sadu kalde yo goro gorgi salmina e ngare ndare Mariama ambulansira kono aisata sopul ko sare malaweli kono mina yarandunge Aliou Yugo bese amena idongo ngidi e malakal ma gidono yurmini bay jilan malakal ma tayno ko jërëjëf beetere kewe Mamadou Yugo allahumma salli ala seydina muhammadin bandiraɓe julɓe Allah ina en okki sago men ɗen jooɗi e beleɗe jomiraɗo subhanahu wa taala ɗen jewta pulago ko ɗo wiyete sare mala on golodiri e nalankegal ngal for arandi sino nalankoɓe foof garani ɗone nden ina wayno for o foof ari nalankegal moon amatéragal ko amateur